ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to wawde to weelu bosoyaɓe to hammadi hunare to ndendori to sinthiou ɓammambi to kanel to ɗayba kon takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno amadou dafto seeno paalil ha to galle makko to mbuto e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko aljuma janggo o woni session parlementaire ordinaire 2022 2023 e député ji leydi ndi e gardugol wula Magueda hoorejo suudu sabiyeji ndum to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal ne tawi jillumama to Paris lamorgo leydi Sénégal o jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no fewi e nder jaɓɓugal he o acci toon konngudi ɗina konngudi noon ene holliri tan wonde muuya makko e yidde makko ko fati e gembanade 3e mandat to leydi Mali laamu transition ngo leydi Mali ɓe tetti alkamisa hande o passeport diplomatique imam Mahmoud Dicko caggal nde umorno e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leydi Nigéria e nder centre leydi ndi teskama toon tigui ko kareli hakkude remoɓe e aynaɓe waɗi fodde 16 basɗo hen fittade mum ñande talata ɓennuɗo o to leydi Tunisie ko train voyageur kañuma darayi toon yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen fodde 50 e joyi neɗɗo kadi barmi hen to leydi Algérie teskama tuggi hitande 2023 nde ko daari faade oɗo saaha joni fodde ujunnaje jeenayo neɗɗo tawa ko danniyankoɓe ɓaleɓe Sud Afrique ɓaleɓe Afrique naɓe oɓe tigui woni ko gartira mbaɗa refule ha to leydi Niger bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukiɗi joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ganduɗa ƴiƴam muɗum doggata e ɗaɗi muɗuma joguiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya. gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa kala kaɗa yiya hena. gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki wocceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teyya woto woɗɗo joni joni. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle Ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogas e ɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sowte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yidde en to banggue nete ɓosoje ko mbiñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruno enen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen Mohamed Wula Maguette kañum woni cuɓaɗo baɗaɗo hoorejo suudu sarɗiji no leydi Mauritanie o erima dendagal député ji ɗi kala e jonde ouverture session parlementaire ordinaire 2022-2023 taw session o noon ko ɓe jotto ɗum ko ñande aljuma woni ñalawma janggo o nogas e tati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati sanga 10 heures e nder suudu sarɗiji to siftinde on noon kanko Wula Maguette ko altine ɓennuɗo o subano o waɗa hoorejo suudu sarɗiji leydi ndi ñalawma alarba ɓennuɗo hanki o cukko makko hono biteɗo combe so député département mo Kahayɗi kañumne suɓa waɗa cukko makko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre de l'habitat de l'urbanisme de l'aménagement territoire mo leydi Mauritanie o yeddi ha sori ladde kabaru kay wonde bindurgol fuɗɗima bindurgol woni recensement yimɓe fuɗɗima e nder goto e leegal e nder Nouakchott o wi noon o heeɓi kabaru kanko e hoore makko wonde kay ene waɗi yimɓe kay ine jaaha e nder galleji e leegal gotal tawtegal e nder Nouakchott ene mbiya goni koye binditagol ene jaɓa haalisaji e juuɗe population ɓe ko holliri noon ɓeɗon ko sayseyeɓe kono kay wona yamiraɓe ko fati e ngal ɗon binditagol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie hañande alarba ɓennuɗo o député ji jooɗima session mabɓe taw ko pléniére e souligné suɓade kay ha yilirde mabɓe gardugol hoorejo suudu ndu hono Mohamed Bamba Wula Maguette ko ni tigui yilirde lelori woni bureau mabɓe ngo ko ni lelori hono premier vice président woni cukko gadno hoorejo suudu ndu ko député Moussa Demba Sow ɓurɗo lollirde combe on noon koye landa insaf jeeya cukko hoorejo ɗiɗaɓo woni deuxiéme vice président ko député Mohamed Mahfoud Mballa on noon ko landa tawassula so tawi ko troisiéme vice président ko Ousmane Racine Sangoto on ko landa IDP so tawi ko quatriéme vice président ko député Vatimetou El Khilive Amar on ko jeeya koye landa insafa on koye landa insafa jeeya so tawi noon so tawi ko battowo cukko joyoɓo o woni cinquiéme vice président ko biteɗo Isselmou Khatri Mohamed Jiddou on jeeya koye landa insafa so tawi noon ko questeur suudu ndu ko biteɗo Mohamed Abdallah El Mami El Ghaylani koye landa insaf jeeya premier secrétaire suudu ndu noon ko biteɗo Cheikh Mohamed Abdourahmani Meyyena on jeeya koye landa witeka AND so tawi ko deuxiéme secrétaire lana suudu ndu ko biteɗo Mohamed Abdallahi Eli Telmouti on koye landa insaf troisiéme secrétaire suudu ndu noon ko biteɗo Khalidou Samba Sow ko landa witeka AJDMR so tawi ko quatriéme secrétaire ko biteɗo Yagara Birente Soumaré koye landa insaf so tawi ko cinquiéme secrétaire suudu ndu noon ko biteɗo Kadiata Abdoulaye wan koye landa insaf ko ni tigui woni ko lellori ko fati kay e yilide woni bureau nduɗo suudu sarɗoyeji e gardugol Wula Maguette ha joni ko leydi so mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena Macky Sall hoorejo gendi Sénégal ene tawi jillu muɗum to Paris lamorgo leydi France nayimo to noon ko tawtoriyede sommet ko fati kay e climat baɗo batu joɗotongo ñande nogas e ɗiɗi e nogas e tati lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko alarba hanki o noon o yetti toon to Paris yimɓe Sénégal naɓe wurɓe to Paris tawi ko yaaduɓe e makko jeeyaɓe tigui militant ji APR e Benno Bokk Yakar gari tigui ha heewi mbawi tigui jaɓɓademo jaɓɓugal paydigal no fewi ene poɓanamo ene jimanamo kollirde weltare mumen mawde no fewi ko noon kadi teskama yimɓe taw ko lundiyankoɓe kañumen gari ene gulla gam yidde herƴinde kay
jillungu e nder diddala yimbe hen non kanko Macky Sall nder yeeso yimbe makko yaadi makko wadi erango ngona erango non ko wiide kay kambe kala nde be nangodirta be gona neddo goto be daro kay be mbawa hebde polgu e sumgoji paadi en 2024 dum non e hewbe miijima kay wonde odon déclaration mo Macky Sall subi tawa dum ko caggal leydi ko hollirde tigi wonde kay muuya makko yidde ngembanade sumgoji tijjadi en 2024 ha joni ko leydi Sénégal keddoden jena ha to Casamance bietnodo Barthélémy Diatta ko biftanodo woni balade kidnappé ko boyi tawi kadi ko robele FNDC kanyumen kidnapnomo o yitama alarba hanki o kono o yita ko wondani e wonki makko ko militaire uji non ga militaire leydi Sénégal kanyumen idi yidemo caggal dum kay mba jiitimo e ndara ha ladde kabri koreji makko de ben kadi ngawi arde ha jimi e goski gandi tigi ko kanko e jaati ngoni dona en wonno non goski ki tawama ko fuddi gamutinde no feewi ko don tigi e nokku mo yita o ko don tigi woni ko wira kanko bietnodo Barthélémy Diatta non ko agent de ASP woni agent de sécurité de proximité ko do wonno golle makko dum wonno tigi ko gollotno ha joni ko leydi Sénégal keddoden jen ha to Bambey noon ngoyi ko wuro tawatengo e nder département mo Bambey ko tana musto waɗi to noon ko demowo goto woni cultivateur biyetenoɗo de omo yette Joob kañum tigui tawa habbe ha tigui ne habbi e lekki ɓoggol e dani mum ene welta wondani e wonki kanko noon o jibina noon ko hitande 1994 mbiɗen ko demo woni cultivateur ene sikka noon ko battiɗo kono anda ko noon holko saabi omo warto caggal nde gendarmerie be brigade tegal nde gendarmerie taw ko be brigade Bambey caggal kayde be ngari be badi costa mabbe habe ngayni ko do be dokki yamrore wonande kay koni ko be faaboni sapeur pompier kanyumen jetti don goski ki be mbawi nawdi dum to morgo hôpital régional mo Diourbel autopsie nana wade hen be tigine ande so tawi ko battido walla so tawi ko barado ha joni ko leydi Sénégal kedden jeen ha to Ziguinchor jabbudena musidɗo men seydi men Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e ɗemngal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ko jillu Bougane Gueye Dany ina wayno ari ɗo e nder Ziguinchor hanki o yito e usuy o haalde ruwa usuy o ina wayno buur usuy o ɓe kaldi addimo gayenna ko yo noddu président de la république Macky Sall beele ina wawa yafade temedde joyi jaggaɓe e goto fof juuloya galle mum kanko buur usuy noon o jaabima Bougane Gueye Dany o wi ko ardi fof yo jaam yoɓe jaa jaam ɓe kaala jaam ɓe mbaɗa jaam ko jaam woni e leydi ndi jaam woni e leyɗele ɗe ko jaam kadi heɓata laamu wona doole kanko Bougane Gueye ƴettu oto makko feewi to Bignona ina wayno Kawsu Boodia on ɗo woni almami toon ɓe jiwtidi affaire Sénégal e affaire e violation baɗɗo ɗo e leydi ndi so en garti ɗo e candidat ji waɓe ɗo examen entraînement 6e ɗo e Ziguinchor qimama koɓe 6000 élèves warɓe ɗo ena candidat ji e nder mabɓe noon itta hen e temedere fof 90 e mabɓe ala kayitaji juddu ɗum ɗon noon ko caɗele wonandeɓe ina wayno inspecteur d'état o holliti kañum ma fewnande kono kala jiknaɗo ɗo wawi wonde so tawi dañi ɓiyum yo wat feere ƴewan ɗum kayit juddu ko ɗum ɓuuri moƴƴude ko ɗum woni yidde ɓiyum ɗum woni andude ɓiyum yiɗande hoore muɗum yiɗande ɓiyum saabu neɗɗo jangga ha ina waɗa entraînement 6e taw ala kayit o ɗum ɗo ko sagginaare so tawi en jeehi to e Bignona candidat ji waɗoɓe toon ɓe koɓe 3800 candidat ina wayno itta e mabɓe kadi temedere fodde 90 e mabɓe kamɓene ngala kayitaji ko heeɓi Ziguinchor ko ɗum heeɓi Bignona ɗum ɗo fof hollitama caɗele so en garti ɗo e garu ceerde eɗen gandi Papis Touré kanko woni président gardiɗo ɗo en garage o holliti dey ɓeydugol pasuji waɗata ɗo e julde nde hor yimɓe kul pas ɗo wonno tan ko ɗo wonata kala mbiɗon ɓeyda pas maɓe kaɓe muɗum auto muɗum sarsata ɗon ɗum noon ko namdal jaabol mum suwa arde ha yeeso daɗaɗi guiti Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo so radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah keɓalde jaam.
allahumma amina seydi keɓe soɓe mbawi hadde pasuji ɗi ɓeydade ɗum ko hunde wande fayida saabu ne teska nder leydi Mauritanie ko julde nde ne ɓeydo ɓattade tan biyeji ɗi ne ɓeydo ngabbude sahani yaha ha ujunnaje jeenayyi ha ujunnaje sappo biye gonnoɗo ujunnaje joyyi saaha ha ujunnaje jeegom kabaruji ɗumene ɗemgal pulara sennumima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen to leydi Mali alkamisa hande nogase ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati passeport diplomatique mo imam Mahmoud Dicko joguino tettama to boowal laaɗe e saaha kay o ummirno nokcoto lamorgo leydi Mauritanie ko chargé de communication makko noon biyeteɗo Nduga Mayga ko kañuma ɓayyini communiqué o passeport noon teskama tigui ne heddi no fewi saabu kay ko en 2020 ko nden passeport o hemno ɗum tawa kadi koye saaha laamu Ibrahima Boubacara Keita andaka noon holko addani laamu ngu e tettude passeport makko ko laaɓi ko tan kam ko ñande aljuma ɓennuɗo o e nder palais de la culture e saaha kay campagne référendum wonano kanko imam Mahmoud Dicko o suutino toon konnguli taw konnguli ɓutti no fewi faade laamu transition ngu o wondino taw kadi o wondiri ko billahi wonde laamu transition ngu woni tigui koye celsinima koye gasirɗe muɗum koko gasata ha laaɓa o erinoma kadi e nder nden jonde faade dendagal yimɓe makko e yaadi makko kala nde darto calo ko fati e oɗo référendum woni mimtugol tunorgal ha tengti noon e ndeɗo toɓɓere nde ɓe mbiyata laïcité wonde kay wonde diine e nder wonde leydi Mali ko leydi laïque nde ɓe darto kay e nder ndeɗon toɓɓere ɓe calo ɗum ha soroladde passeport o noon hepta ko yontere wotere tan caggal kay nde o sutno ɗiɗon konnguli ƴaggude no fewi faade e laamu transition ngu on paami tigui oɗo saaha joni tekkere ne surka hakkude imam Dicko e kañum e colonel laamu colonel Azimi Koita siftinde on noon kanko imam Dicko omo jeeyano tigui e darinoɓe kay haaɓe cammini laamu Ibrahima Boubacara Keita ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni alarba hankino gasi go korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati maître Moustapha Cissé kañum woni hoorejo AIGE woni cetal halfinaɓe ko fati sumgoji e nder leydi Mali o waɗino conférence makko de presse ko fati kay eno yaari sumgoji référendum e nder leydi he o holliri noon e nder nogase naya ujunere temen nayyi e sappo e jeegom bureau de vote udditanoɗi e nder jokuli leydi he kala hen nogase nayyi ujunere bureau ɗin tamna ko dendagal carte uji men bulletin ngaji men foof yettima e juuɗe mabɓe ɓe limi ɗum on paami tigui heddi tan e oɗo saaha joni ko yettaki e juuɗe mabɓe ko temedde nayyi e sappo e jeegom bureau résultat ji bureau ji ɗum woni koɓe keɓani o holliri noon koɓe puɗɗi hebde ko noon ko fati kay e participation woni ko yalti votoyde e nder temedere kala hen capan tati e jeetato jalti woni taux de participation 38% o holliri kadi ko ñalawma janggo ñande nogase tati wona tigui résultat ji taw ko provisoire ma jaltu tigui dendagal référendum résultat ji ko fati e bureau ji woɗɗi kala ñalawma janggo foof maɓe keeɓe résultat mum hano hannirtini koto leydi Nigéria paɗena e nder état plateau noon ene tawe nder hakkude leydi to noon ko ene teska kereli e kala saaha tawa ko hakkude ɓen remoɓe e aynaɓe fodde sappo e jeegom neɗɗo noon mbasi pittali men ñeñade talata ɓennuɗo ɗo nde yiiɗi kala ko yimɓe jeegomo tawa ko ɓen jeeyaɓe e fedde witende auto défense woni tigui rendimɓe doole men rende jeeyi men tawa ko ɓen aynaɓe kañumen iɗi wasde pittali men caggal ɗum noon ko yimɓe ende ɗum noon wanno ko e nder région ɗum wanno ko nder ɓe ɗumno wanno ko e nder district biteɗo riyoma e nder région mo Mangune to ne ko sappo yimɓe sappo mbara toon paami foof renta wona sappo e jeegom neɗɗo waraɓe ñande talata ɓennuɗo taw ko kareli hakkude ɓen remoɓe e ɓen aynaɓe ko to leydi Tunisie paɗen alaba hanki o ko train taw ko train voyageur woni train nawowo yimɓe ɗay kayum tigui waɗi dérayi o yani yimɓe jani e leydi yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men capantato e neɗɗo kadi capantato e nayo neɗɗo woni barmuɓe hen accident o waɗi noon ko sanga minuit sara wuuro wiyetego Sakken ene tawe temedere capanɗe 5 kilométre hakkude mum e Tunis lamorgo leydi ndi koto leydi Algérie udditena kabaruji men tuggi kay ko hitande 2023 nde daari faade oɗo saaha joni teskama tigui laamu leydi Algérie ɓe nawti ujunnaje jeenayo neɗɗo taw ko migrant en jeeyaɓe e nder
nder leydi Afrique taw ko Afrique ɓaleɓe kamɓe kala noon ɓen artiraɓe temedde jeenaɗe ɓe gartiri ɓe kala ɓe gaddi ɗumen tigui ko ha kerol hakkude leydi mabɓe e leydi Niger ko ɗon tigui woni koɓe goppi ɓe waɗɗani wuuro witego Agadez musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonganno on kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko min yimen sehil men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Isaga Kébé ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on.